Naati nder reedu ndi njaltaani a maayat. So foofaandu ndu yalti a ronki ndu artu ka maayo. Ete meeɗat daraade a anndaa ko holnde. Foofaandu koko lima. A anndaa heddi heen ko joyi, a anndaa heddi heen ko 10, a anndaa heddi heen ko ɗiɗi. Ñande gasi fof ka jaaɗo. O maaya en dari, o maaya en leli, o maaya en jooɗi, o maaya en jala, o maaya en waya, o maaya en hacito. Maayde so ari fof alaa haa ɓooya. La yuakhiru Llahu nafsan idha jaa ajaluha. Allah tardinta fi tan so lajal mo ari. Nganndee diine mon. Nganndee diine mon. Teddinon jinnaaɓe mon. Ko tawɗon eɓe puɗɗii ko, njokkon, mbaason hoynude ɓe, mbaason hersinde ɓe, mbaason woynude ɓe. Neɗɗo baɗɗo faayiida waɗi galle, darii, liggii, howi galle muɗum, jibini suka mum, ɓiye feññina nguyka, hoyniima, bonni ko peewnanɗaa fof. Ɓiye debbo feññina fijirde, hoyniima, bonni ko peewnanɗaa fof. Ka dimo, aɗa wasto, aɗa askina hoore ma, min ko mi taanum kaare kaare, min ko mi ɓii kaare kaare, tan njiyaa ɓiye ne tellini tuuba haa buhe ne yaltini awra mum, ko ɓuri ɗum soofde alaa. Neɗɗo mo hersaani yumum, hersaani baam, hersaani gooto. Sa hersaani jinnam ma, ɓiye hersataama. Allah hersataama, maleykaaji kersataama. Ndeentoɗon, neɗɗo yo reento hare, hay gooto hoto sonngoro ko mi kaɓeteeɗo. Saka wiide aɗa soppa walla aɗa yuwa, ɗum ko wonde criminel, ko waasde wonde juulɗo, ko wonde faasiqi. Neɗɗo teskortaaki ko moƴƴo sabu ko kaɓeteeɗo. Kadi a waawaa wonde neɗɗo jamais so wonaa njaɓɗaa ko mbaawɗaa salaade. Neɗɗo tooñ ma calɗaa habde e mum. Teskoreɗaa ɗum, janngo ara wiya noon jaaraama. Ñande so sinno teftinoowo mi tan en kaɓat. Ay so ɓooyi tan o hersat. Kono min mi hulaani hay gooto. Min so neɗɗo reenaaki mi, ɗum ko waasa wonde neɗɗo tan. Tiinoɗen moƴƴi, nganndee koye ɓuri wonde haaju leñol ngol ko onon sukaaɓe ɓe. Minen hannde kala nde gooto amin tawa ne waɗa huunde wiyetee ko kaangal, baaba kaari haangal. Kono wiyetee kanko ko cukalel. Ɗum noon ɓuri wonde ngoƴa ko onon. Ko tampatee ko fof ko onon tampante. Tiinoɗen moƴƴi. Ndeenee kaake mon, ndeentoɗon kaake janane. Ndeenee kaake mon, ndeentoɗen kaake janane. Woto kaɓe, gooto mon fof nanngir goɗɗo ko banndum. Teddinon jinnaaɓe ɓe. Kadi kala giƴum baamma ko baamma, giƴum yumma ko yumma, giƴum mawne ko mawne. Ɓuri wonde ngoƴa fof ko onon sukaaɓe ɓe. Won jooɗiiɓe ɗo hannde ɗaminaaki wuurtude ko nguurnoo ko. Alaa ko woni haaju mum so wonaa geɗe ɗiɗi. Ko jibini ko yo wano yiɗi wayani yeeso mum e caggal mum so maayi. Geɗel keddingel ngel ko yo hawru joomum so maayi. Kono kañum kadi anndi nguurndam ko gasi. Ɗum hankadi alaa fof ko welata ɗum. Hay so wutte moƴƴo dañi rokkata ko aan. Won heen ga hay so teewu waɗaama cuusa ñaamde jam koko ngoppina. No mbiimi on ni, mbaggu welata joomum amoya, hiirde welata joomum ara jooɗo. Nguurndam ko gasi. Wadde ko onon tampante, yo Allah wallu, yo Allah feewnu, yo Allah ɓeyda mon barke. Yo Allah ɓeyda mon barke, rokkon haqqillaaji kadi njannge, woto mbiyon mawni. Duɗe Pulaar to, ɗemngal ngal. Duɗe Pulaar njannge. Teddine ɗemngal ngal. Njannge ɗemngal ngal, mbaawon winndude ɗemngal ngal. Winnde kadi ɗemngal ngal. Diine mon nganndon hono salligorte, hol ndiyam calligteeɗam, ɗam salligtaaki, holnde waktu yonata, holno hoordete, holko bonnata koorka, holko mbatta dagano ma, holko mbatta harman ma. So ɗon njiɗi noon koddiigu mon moƴƴa, enɗam mooɗon jokko, mbaason loowde ngañgu e nder mon, ndentondirton koye rewɓe, kaaldanmi koye mon onon sukaaɓe. Diine gacce ngalaa heen, la haya fil islam. Ndentondirton koye rewɓe. Neɗɗo, so a woppaani sigondirde e joom suudu walla mbaɗɗan ko soofi tan, so tini o añete, so miñi ko tini añete, so mawni ko tini añete. Kadi ko ɗum tan yaawi addude kirim hakkunde worɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nde naamnaa bakkatuuji ɓurɗi bonde, o limti heen zina. Nde o naamnaa hol zina ɓurɗo bonde, o wi zindude e debbo koddiiɗo mum. Tine ndeen to ɗe. Kadi nganndon ko bakkaat bonɗo dontinoowo, sabu Allah wi ko innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Neɗɗo fof dewɗo e ngol ɗo laawol jaaƴoytaako. Ma a maayiri cukaaku, ma a woni parwuɗo, ma a woni baasɗo. Ko ŋarɗunoɗaa ko fof hade ma maayde Allah ittata yeeso ma haa laaɓa, ngonta neɗɗal ñokolal coofngal cekningal. Sa maayi, maayde sa koye ɗomka saɗa maaya. Sa lelnaama e qabru ma hade ma ummaade ɗoon, ko poofata ɗoon ko, ko foofandu ndu welaani hay haalde to kaalanno mi yiɗa haalde ɗum, ko henndu luumndu nefniindu poofata. Jiida e lepte gonɗe heen, sa umminaama nanoyɗa jeeyi. Ɗum noon ndeen kadi bonna koddiigu hakkunde ma e giƴi, hakkunde ma e sehil ma, hakkunde ma e mawne, hakkunde ma mo ngottottonoɗa. Ɗum ɗo ko ndeentoɗon. Ndeentoɗon hare. Hare adda ɗum ko jeddi, adda ɗum ko sigiraagu. Mbatton haqqille. Jinnaaɓe ɓe poftinon ɗum. Ngaynoye, njanngoye, ndawe gese. Mbaason haɓde ngaddanon ɓe caɗeele. Waasande neɗɗo jofti galle mum fof addane problème mo ɓiyum waɗi. Sagata so yonti nafde yo naf, so nafaani tan heewi ko lorlude. Kala jontuɗo fewnude galle, fewnaani fusat galle o. Ɗum noon mbaɗte haqqillaaji, yo Allah reen ɓeyda barke. On njaaraama. Ɗum keddorinoomi ko mbiɗa haalana sukaaɓe ɓe. Allah jaaraama, on njaaraama.